jam yalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe dartole pinal fulɓe walla heɗiyankoɓe dartole pinal fulɓe onon fof ɗo gonɗon ene gonirɗon on calminama on jurama on beltanama goto moon fof ɗo salminte weltoɗo salminama ɗon no salminirte welto ni kadi salminirama hono noon hande ene ñalli aset nayyi lewru mars 2023 aadi hakkude meɗen e mawɗo meɗen Basiley Amadou yonti aadi o wonno ko o wadda e meɗen yewtere tawi yewtere nde yowiri ko e diŋiral kono ko adi ɗum men namdomo taw yo o haalan en pillitol gurdam makko holi gonɗo Basiley Amadou wonande ɓe gandama ɓe mbere ne ganda hol jogorɗo yewrude o ay jaltini natal ngal joni joni o en jaltini natal hono mawɗo meɗen Basiley Amadou kono natal ngal tan yonani dendagal terɗe dartole pinal fulɓe ene jiiɗi andude hol gonɗo Basiley Amadou ɗum noon bisimilla ma e yewtere nde ko adi eɗen jaɓana lowdi ndi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En calmini dendagal mo tongode mu seniɗo e dartol e pinal fulɓe en goppani hay goto en dewni calminaji ɗi e juuɗe horeje teddungal ceerno Sow e mawɗo dingiral ngal hono Dia Abdoulaye. Alhamdulillah min mbiyetemi ko Basiley Amadou jibinami ko 1960 ene wayno kono e kayitaji woni hen ko 1964 cidde ɓogge ko wona ɗum en naati alqur'ana en dañƴen duuɓi jeeɗiɗi e ɗon ɗe cidde ɗo gongani en jaadini e ceerno ha hedde babaɓe e ko nandi hen alhamdulillah ko wona ɗum en naati école ko wona ɗum alhamdulillah en naati école fondamental ɗo cidde ɗo en mbaɗi ɗon duuɓi nayyi caggal ɗum paaɗen tolde dumago mbaɗɗen toon samo e sembe dow woni duuɓi ɗiɗi e hitande 1979 woni 1979 ene wayno ko ndeni hitande garɗen e ɗo wiyete collège ɓogge e ngal ɗon duuɗal en mbaɗi ɗon duuɓi jeegom nde wonno en mbaɗi duuɓi tati mbaɗɗen brevet Allah newni caggal ɗum mbaɗɗen baccalauréat wonno ala newnani kono en nden hitande hono lewru octobre 1985 paaɗen hono duɗal janguirduɗo e Nouakchott woni eni Nouakchott Allah newnani en mbaɗɗen ɗon duuɓi tati caggal nde jaltuɗen eni paaɗen ko Guidimaka e nder Guidimaka en mbaɗi arrondissement Wompu en mbaɗi département de Wouliége en mbaɗi ni haqqe école aji nayyi e nder Guidimaka caggal ɗum en garti e Brakna e nder Braknane en mbaɗi département de Mbagne département de Bababé département de Bogué département de Mbagne en gardima ɗon école duuɓi 5 wuuro wiyetengo Hemedat département de Bogué garɗen ko wuuro men Cidé ɗon en mbaɗi ɗon duuɓi 2 caggal nde ummiɗen Cidé garɗen ko wuuro ene wiye Nouakchott wuuro men ɗo e Nouakchott en mbaɗi ɗo wiyete Elmina comme jangguinowo caggal ɗum gardiɗen école e nder Sebakha ene wiye Cheikh Modou Hahe caggal ɗum ummiɗen toon paaɗen e duttuɗen Elmina e gardiɗen ɗo école 15 école 10 école 10 école 15 ɗon ene mbaɗi en gardima école o duuɓi tati ha nayyi caggal ɗum Allah ko moƴƴo mbaɗɗen kadi kawgal nadde NS wonde inspecteur de l'enseignement fondamental Allah newni Allah newnani en jaaɗen NS mbaɗɗen toon duuɓi 2 Allah kadi newni garɗen hooreɓe woni ko tubakoɓe mbiyata major ɗo ɗum jeeyi sababu duttirɗen kadi e Nouakchott ɓe mbatti en kadi Elmina ɗo gonɗoɗen ɗo en goɗɗani galleji men guila nden gonɗen ko ɗo e Nouakchott Elmina e nder hen en dañi jeenaji haqqe 7
wona jettoraji jeeɗiɗi hen jettor goto hen wonde en jeenaari ko wiyete ordinateur tawa hande jangguinten nde en jettama laabi nayyi félicitation laabi nayyi kadi ko kayitaji bindaɗi nde gonɗen directeur nde en jettama lawol gotol e sahu o joni nde gonɗen inspecteur de l'enseignement fondamental en dañi jettoraji hono laabi ɗiɗi yettere Allah alhamdulillah ko wona ɗum gila kirale 1978 enen jangga pular eɗen dillanno e ɗemgal pular ngal eɗen jangga pular ɗum ine jeeyi sababu eɗen jeeya e yiɓɓe hono ɗemgal men pular ngal eyyi alhamdulillah on jarama ɗum noon ko enen fof keɗori noppi meɗen mawɗo Basile Amadou a salminama a juurama a weltanama e ngolɗo cimtol batgol fayida e silsile gurdam maɗa mbeɗa andi koko tonga tan saabu jangguinɗo gila hirande 1995 en woni hen ha joni so wiyama yo haal gurdam muɗum ene wawi wadde waktuji kono noon ko e tonggol tan ko yewtere wona ɗum noon o yettama no feewi en paami tigui rigui ko karallo jangde kucodirɗen ɗo saabu o woni jangguinowo duuɗe less o ardima duuɗe less caggal ɗum o rutti école normale supérieur o woni korowo jangguinoɓe duuɗe less inspecteur de l'enseignement fondamental o heeɓi hen kadi seedanteje kewɗe e jeenale kewɗe ɗum ɗon foof ko tindinde wonde jomum ko dariɗo ko jiɗɗo meccal mum ko jiɗɗo ko waɗata ko gonɗinɗo ko waɗata ko ɗum noon mo kuccodirɗen ɗo o ko goto e référence uji leñol ngol ko goto e anduɓe leñol ngol ɗum noon men gartu joni duttana ɗen lowdi yewtere meɗen ɗum noon mbiɗen lowdi yewtere meɗen ko dingiral ko weeyo ngo ganduɗa kala ɓiɗɗo fuuranke hanki rewino ɗon ko nokku mo ganduɗa ene hebla ene jangguina ene findina ene famna no jangguinirɗe mbaɗe no école aji walla duuɗe ɓuran mbayni ko noon dingiral wanode tawno cukalel ngel gaga école gaga duɗal ɓuran omo jangga toon kadi gueɗe gurdam saabu neɗɗo ko o wawi janggude ko foof e bindi ene jogui ko o foti janggude kadi goɗɗum kone wallamo e gurdam makko holno wondirta e yimɓe ɗum ɗon ene wayno ko dingiral janguere no hanki ɗum noon mawɗo Basile Amadou mo haalan en holko woni taw dingiral hanki holno wano ɗum ko toɓɓere adande yewtere makko toɓɓere ɗimmina nde mo haalan en hol jeyɓe dingiral toɓɓere tataɓire nde mo haalan en mawɓe e nder dingiral toɓɓere nayaɓire mo haalan en sukaɓe e dingiral toɓɓere joyaɓire mo haalan en wonde hol nafoore nde dingiral jogino e nder heblo suka o saabu en mbi dingiral ko duɗal dingiral ko école toɓɓere wattindinde nde mo haalan en holko woni nafoore dingiral ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji mawɗo Basile Amadou hen toɓɓere nde kalɗen ɗo fof mo facciren ɗum o firana en ɗum saabu gaga wondemo korowo jangguinowo ko ɓi fuuranke mawnuɗo e Fuuta jibinaɗo e Fuuta mawni e Fuuta kadi woni kadi jangguinowo nehowo sukaɓe tigui rigui ɗum noon ndeɗo lowre ko lowre makko tigui
hen toɓɓere fof mo faccir ɗum ha ɓeyɗen famde tigi rigui holno diŋiral wano hanke yeccanki ɗum noon mawɗo Basile Amadou Konngol yeeso ma funnangue hirnangue rewo e worgo terɗe dental dartol e pinal fulɓe fof ne mbima bisimilla heeɗiyankoɓe kadi dartol e pinal fulɓe kadi ene kettima ko ardi kala alhamdulillahi en mbi mba holno mbiɗon gila adanni tan en kucciti calminali meɗen tedduɗi e tengtuɗi e dendagal rende ngo ha tengti dartol e pinal fulɓe no mbinoɗen ni kala mo tonggode mu seŋiɗo yettama alhamdulillah ko ardi kala haade men huccande dingal hanki kono ceerno men Abdoulaye Diawy ni holko woni dingiral mbiɗen dingiral ko boowal ngal ala haydara e ngal wawi wonde hakkude wuuro e ngal wawi wonde caggal wuuro tawa haydara ala e nder maggal wona lekki wona haydara eyyi soko tawi noon ko dingiral men hanki ko boowal ngal ganduɗa ɓurgal wawde wonde takko jama ene tawe maggal caali ki mbiyata ko caali jakka ko boowal ngal ganduɗa mawɓe ene ndenta ɗon sukaɓe ene ndenta ɗon goto hen fof ene jogui sahande arata ene jogui so ari kadi ene jogui ko golloto so ɗum ɓenni caali ki mbiɗen ki waɗataki ko yimɓe wuuro mawɓe wuuro fof ndentata mbaɗa caali ki yiyete ko caali jakka gadorɗeɗen mawɓe nde wonno sen so wiyama dingiral tan haqqillaji kewɗi ɓurata ruttade koye kelle belɗe e buubaji e sabareji e jimɗi kono noon dingiral ene jeeya e donaɗi men dingiral ene jeeya e donaɗi men ɗum jeeyi sababu no mbiruɗen ni dingiral koko renda mawɓe e sukaɓe ndendi dingiral mawɓe ɓe ene wayno ene rendini mawɓe wuuro fof ɗon e dingiral he kamɓe mawɓe ɓe ko ɗon ɓe mbaɗata bahuji maɓɓe kala ko wawi kewde e wuuro caggal wuuro kala ko ari koye dingiral he ɓe ndentata ɓe mbata eɓe mbata ñalawma eɓe mbata jamma kono heewani hirde eyyi ko ɗon e dingiral he ñawoje kewɗe ne ñaawe ɗon dewle ene kume ɗon yeru so neɗɗo aaƴima e wuuro ko ɗon ɓe noddata ɗum e jama ɗo dingal ngal ɓe kaalana ɗum ɗon ko poti haalana ɗum walla ɓe ñaawa ɗum ɗon saha e jole jole woni sukaɓe e wonko mbaɗata ko yaadani kadi e geɗe wuro walla ko yaadani e aada e diine kadi ene nodde ɗo dingal jama ɗo ñaawe ɗon ɓe kewi wiide saha ko kala jinnaɗo yo nanngu ɓiyum adda soko tawi ɓiyum kay ene jeeya e waɗɓe nder bonande nde so addi ɓiɓɓe ɓe ñaawe ɗon e ɗen waɗa sahaji ɗi ɓe nangge ɓe kippe ɓe larbe ɗon e jama he ɗum ɗon holko tindinta ene tindina wuro ngo ne jogii haɓɓere ene tindina hono onon sukaaɓe ƴeewe ɗum ɗo ko ene addana on wonde nunɗude ene ngam feewa dental moɗon sabu sa nangiɓe e addi a wi o moni ñaawemu firti an baaba a waɗani heedi heeda a jinganani ɓiye o ma jannguɗon nunɗal ma jannguɗon tuusal ma jannguɗon taasal ma jannguɗon ngoragu so ɗum ɓenni e ngal ɗon dingiral
mawɓe hankani yaaɓe haa jetti woni duuɓi so ɓe pini subaka so yii hankani haa naange dariima e hoore waawɓe arde ɓe ngara ɓe mbaawa ɓe tuggo calamɓe mumen ngara wumɓe ɓe ɗo ɓe kawra ɗon e dingiral jaba ɗo e les dingiral jama caali jakka ɗo ɓe kawra e jakka ɗo e ko ɗon ɓe jewtata kamɓe mawɓe yaaɓe haa runki ɓe kala ko waawi noon kewde wure he kamɓe mawɓe wonɓe ɗon ɓe koɓe addanteeɓe ataye maɓɓe yoni sukara maɓɓe waraga maɓɓe e bottaje maɓɓe kala ko wawi kewde so inde so yange waɗi ko fof koɓe addanteɓe ɗon ko ɗon ɓe jewtata ko ɗon ɓe mbaɗata ataye maɓɓe e hono kamɓe mawɓe ɓe kamɓene ko ɗon woni ɗo ɓe dokkodirta jewte ɗo ɓe dokkodirta kabaruji sukaɓe ɓe ni no mbiɗen adan ni joni ko sukaɓe ɓe ɓe ɓuri wawde arde dingiral he ko jamma kono dingiral heewani yewde ngal no mbiɗen ni ko hakkude wuro ngal wonata ngal woɗɗata jama firti e dingiral ngal subaka cukalon tokosen ne mbawi tawede ɗon kañyente mawɓe ɓe kikiɗe mo sukaɓe nan ɗon jamma sukaɓe nan ɗon kono ɓuri wawde adade arde e dingiral ko sukaɓe tokosɓe kamɓe sukaɓe tokosɓe ɓe so ɓe ngari ɓe gonata ko ñintinde ko mawɓe ɓe mbaɗanno ko ɓe gonata ko yimde ɓene cippira ɓene ene mbaɗa pijirloji goɗɗi yeru gona e wadde ko nande fijirde yitede hur ɓe walla ɓe mbaɗa liiti walla ɓe mbaɗa suura yirya walla ɓe cifta ɓene mbaɗa suuɗondu ɓene mbaɗa danga burli ɗum ɗon fof ko sukaɓe tokosɓe gaddoto arde e ene mbaɗa ɗum ɗon haade mawɓe arde walla so mawɓe ɓe mbaɗi ko mbaɗanno gasa ni kamɓe sukaɓe tokosɓe ɓe heddo ɓe gona ɗon kamɓene ɓe taw mawɓe nan sara ɗon eɓe keɗo ko mawɓe kalata guila e cifti ha e daari ewa ha e koɓe mbiyata ganoje cifti ganoje eko nandi hen kamɓe mawɓe ɓe kamɓe ɓe pecci koye pecci ɗiɗi ene waɗi sukaɓe worɓe ene waɗi sukaɓe rewɓe sukaɓe rewɓe ɓe soko tawi sahaɓe mbaɗa lomti hande ko bawɗi mbatte janggo ko sukaɓe rewɓe pijata e dingal walla sukaɓe rewɓe ɓe ñande fof ne ngara ha jamma o woɗɗa ɓe dartina sukaɓe worɓe loma yolde kamɓe sukaɓe rewɓe ɓe soɓe ngari ɓe gadda ɓe kewna addude ko beñoir mabɓe ɓe jamdi walla taasa eyyi won mawɗo goto wi ni nden nde ɗum ala nde ɓe gaddata ko ɓe tirata ko taballeji ɗi ɓe jogui taballeji ɓe jogui eɓe gadda ko soɓe gaddi ɓe gonata koye fiide ɓe mbaɗa ɗum no galle ni ɓeyne jima ɓeyne puɗɗa ɓeyne jaɓa ɓeyne jima ɓeyne joola dingiral ene gama kelle belɗe ene poɓɓe jimɗi belɗi ene jime holko ɓe jimata ɓe ɓuri wawde yimde noon ɓuri wawde yimde ko yimɓe yontaɓe wuuro kadi e giƴiraɓe mabɓe rewɓe e worɓe surtout kamɓe rewɓe ɓe eɓe jima guiñiraɓe mabɓe worɓe ɓe eɓe jima yontaɓe wuuro ɓe e jima fedde mabɓe dow fedde mabɓe less nde wonno dingiral ngal hadde pelle 5 walla pelle 6 en dente dingiral he kono kanje pelle ɗe pop ɓuri suusodirde ko fedde dow e fedde less firti noon kala fedde en jogui wonɓe dow mum en jogui wonɓe less muɗum ko ɓeeɗon ɓuri wawde yanodirde ko ɓeeɗon ɓuri wawde toñodirde ko ɓeeɗon ɓuri wawde fabbodirde saabu hay fabboje nani hen so yii hankkadi ha dingiral ngal deeƴi ene wayno sukaɓe ɓe kewi ko joɗade e dingiral he ɓe ene tinda ɓe ene cifta ɓe ene ndaara kamɓe sukaɓe ɓe eɓe mbaɗa hen hay ko wiyete lanam ariɗo ɗo haalata ko jondam ene tindina muñal sa wiyama kaari faɗɗuma aɗa jooɗi yama so a wawrema nande ɗum ene wawi mettina kono ala
ko laana mari ɗo kaare e kayi eɓe mbaɗa ndugum ɓene cifta ɓe ene kaala so neɗɗo koɗo sa dañi koɗo holno poɗɗa jaɓɓorade koɗo e ko nandi hen ɗum woni koɓe mbiyata kaari ene fini kaari de finani famani sen ƴeewi e nder jimɗi ɗiɓe jimata ɗi eɓe jimata hen yeru cayo ndella olel ɓe piya ɗon ɓe gama ko yeru ndella olel wonko siftinta soɓe jimi soɓe joni soko tawi neɗɗo hono kamɓe sukaɓe rewɓe cukalel moƴƴel so resama manan eɓe mbiya boobo moƴƴo de suddama ɗo ayi boobo bonɗo so resama kadi manan kadi mbiya boobo bonɗo koye suddama ɗo te mawɓe nden wona nafijeji kala ko haalaɓa rokkam laalo ma nenam ara haƴogol lone ma nenam ara eko nandi hen ɗum ɗo fof wonko tindini ko ngel ɗon cukalel ngel finani ngel famani kala ko ngel wiya ala ngel tan ko ala ha nenam ara ko gonga ni wonɗo ƴewrete sens ene moƴƴi kono hanki ɗum ɗon moƴƴani wiyete kala suka debbo ene wawi lomtade suudu yummuso ala ɗon kadi ene jangguine moƴƴere ɗum haalata ko haala moƴƴere ɗum tindita firti guila digiral he an cukalel aɗa anda guila a resaka holko poɗɗa wawde waɗude sa resama yiru goɗɗo aɗa nana sukaɓe ene mbiya soor yiri yara so guelbele baydi juumi jami jama kirnuma joni aɗa nana hen eɓe mbiya haɗo jumongol haaɗi so min gari ƴamde yeru ɓe mbiya joni so ma ndemanore min so ma jabbanore min eko nandi hen firti ko an ɓiɗɗo gorko aɗa daña ɗon haqqille ko mbawɗa wawde waɗande hono SN ɓe guila e ƴamal nden ƴame ene ɓooya eyyi aɗa haɓɓene ɗe kam kadi haɓɓude tikkereji guila cukalele famɗi ha mowna firti ko an suka gorko o ka ɗoftowo jinnaɓe suka debbo o guese mumen ɗen ko guese ɓuuri wawde waɗede damal kiwal taaleje ene pewne cuuɗi ene pewne firti ko aɗa foti ligganade hono mo mbiɗa aɗa yiiɗi o dila ɗon aɗa anda ɗon holno yarete ɗon firti ko kadi so kamɓe wiɓe gara ƴamde ɓe garata goto garata ko groupe ɓe garata koye dental koye kewendi firti ko ɗum ɗon hokkata ko haqqille saɗa dawa guesa SN a yarata an goto kewɗa ko yiiɗa ɗoftal kala ko liggata toon liggeteɗo toon kewɗa ko ñagade ɗoftal guiƴe en ɓe feddema dow feddema less janta e ma jahon mbaɗon ligguey mo poɗɗon liggade o e nder ñalawma goto eyyi ɗum ɗo jiɗmi wiide tan ko wonde ɗo dingiral ɗo wadde ko école min paa hen joni hade men yettade tigi tigi nafoore nde ko sukaɓe worɓe ɓe sukaɓe worɓe ɓe ɓe ɓuuri wawde wadde kamɓene ko nande nden ko fiide bawɗi e sippiro e lewade e dingiral e sippiroji ewa firti ɓe jogui ko bawɗi e guewade nden aɗa yiya sukaɓe en ko guewade ɗo mbawi wonde foof ene piya bawɗi e nder dingiral he yimɓe gara ene jeeɓa ko ni no ɓe kewi wadde ɓe kewi ko arde ɓe gadda leɗɗe kamɓe sukaɓe worɓe ɓe gaddata ko leɗɗe ɓe kuɓɓa ɓe gulna hen bawɗi ɗi kadi ɓe nana kadi jeygol woni lumiére eyyi on saahu lampaji courant ala ni woni jeygol ngol huɓɓe eɓe cippira saaha waɗe dow e less fedde dow sippira fedde less ɓen ƴeeŋa woɗɓe kadi gara ha yetto mawɓe ɓe eyyi saaha wooda dikkodirɓe kadi cippira ɗon ewa so tawi yeehi ha yettima nokku ɓe koolima koye mabɓe eɓe nodda wuuro wongo ara walla ɓe nodde wuuro wongo ɓe jaaha toon tawa nodata tan ko sippiru holno fukubal watte joni ni des équipes no jurata ni nden e ɗum waɗe ɗum ɗon jangguete nokkuji ɗi sippiro ngo jangguete koye dingiral no yeru joni holno wirete kaare ne wawi bal wadde kaare ko ɓeygu jota ewa heddiɓe yo gondu ewa ndeno ko noon e dingiral ɗo soɓe koolima yimɓe mabɓe tigi kaare ne wawi sippirede ko hono noon labborte forɓe sippirede soɓe jeehi guure goɗɗe walla so yimɓe gaare mabɓe e wadde wona neɗɗo foof tan ara sippire ala kamɓe ɓe gandi yimɓe mabɓe hankkadi saabu dingiral ngal holliɓe mbiruji mabɓe tiɗɓe mabɓe e kadi e yahɓe mabɓe ɗum de sababu noon dingiral ngal ene jangge ɗon tiidiri eɓe jangga ɗon woni mbiyami waw ekkade sippiro eɓe jangga ɗon jeewade eyyi
ko to batte kadi ɗon e dingiral he kamɓe rewɓe worɓe ɓe fof poti ɗon holɗum ɗon ko fewre jimɗi ko fewre jimɗi eɓe janga ɗon jimɗi soɓe koori wuro so weeti kamɓe sukaaɓe rewɓe nde eɓe mbaɗa ko wiyete rimboji goto fof adda gawrim ɓe una eyyi ɗon noon eɓe janga ɗon kadi jokkere enɗam holɗum ɗon oɗo nene kaari oɗo de ala uno onne adda gawri mum walla ɓe gadda gawri mum ɓuunan ɗum nene kaari ala guppowo ɓe ndenta ɓe nawa comci mum ɓe guppunoyo ɗum ɓe nawa comci mabɓe guppoya ɗum ɗo fof koye jokkere enɗam jeeya ko hono noon sukaaɓe worɓe ɓene mbaɗata kaari nene kaari ala ndemowo ɓe ndenta ɓe jaaha ɓe ndemana ɗum guesa mum taw tinani ga ɓe ndemana ɗum ɓe garta walla ɓe jabbana ɗum ɓe garta ɗum ɗo fof koye jokkere enɗam jeeya ene jangge e dingiral wadde nafoore dingiral ngal ko ni yaari dingiral hanki ene janngina pinal men ene janngina aadaaji men ene janngina goowaɗi men e donaaɗi men ene anndina en jokkere enɗam holno no mbiruɗen ni ene anndina sukaaɓe holno poti wondude e mawɗo holno poti wondude e cukalel ɗum ɗon fof ene heɓoo e dingiral yeru no mbiruɗen ni ewa ene heɓo hen kadi naalankagal e nder dingiral he jimɗi ɗiɗi jimata ɗi woni hen ko ɗon ekkoto wonde naalankoɓe ɓe gona naalankoɓe daande yimoɓe ɓe ko naalankoɓe taw ko haala tan toppiti ɓe hen ko amoɓe fof ko dingiral ɗo ko ɗon fuɗorte ko ha jomum yetto ɗo ɗum yiɗi yettade ɗo eyyi kono noon e adan o sukaaɓe rewɓe fof ɓurɓe hewde ko yimoɓe ɓurɓe hewde ko amoɓe ala dimo ala dimajo ala goɗɗo eyyi worɓe ɓene kadalika ala o kono noon ene waɗa saaha ko ene wawi ɓurɓe wawde hedderade ɗum ɗe naalankagal ngal ko yimɓe woɗɓe ɓen ɓuuri wawde hedderade naalankagal wonande daande walla haalde walla hay mbiriyagal ngal jomum kadi wonɗo heɓata wiyete ko mbir watta sippirede gueɗe banggueji goɗɗi ɓe eyyi so ɗum ɓenni ha joni koye dingiral ene jangguinma no mbiɗen ni jikkuji moƴƴi jikkade jikkuji moƴƴi surtout wawde muñde wawde no ganduɗa no gondirɗa e bande en e miñe en mo woni en holngal muñal ayi sa wowi fabbede aɗa fabbodire e aɗa yalodire ewa ɗon e dingiral he ewa kadi dingiral ene jogui calti goɗɗi eyyi ɗum ɗum fof jeeya koye dingiral holɗum ɗon dingiral no mbiɗen ni rimboji no mbiɗen ni soko tawi sahaji ene waɗa ko nande bilgoji walla inɗeli walla liftinguji hoɓɓe ene gara ene waɗa suroji ene waɗa suroji ene waɗa e nder suroji he ene jangge hen holno mbawɗa huttirde koɗo hono koɗo huttirte hono koɗo yewtirte ewa hono koɗo teddinirte onon ɗum de sababu walla ni hoɓɓe ummo wuuro wongo gara wuuro moɗon walla mbiyen hoɓɓe walla sukaɓe toldimmon yo gar onon ne kadalika biyeɗon hono noon ɗum ɗo kadi ala e sago ganda sa ari holno jewtirta yimɓeɓe holno jooɗotoɗa hay ƴewti eɓe kamɓe nder dingiral he kamɓe sukaɓe rewɓe ɓe e worɓe ɓe eɓe kaala soɓe mbelama joni eɓe jangga hen hay konnguɗi goɗɗi tawni pular jomum haala aɗa jooɗi tawa ko an ni ñohte a anda walla ko goɗɗo ɓe haala ko sehil ma ɓe kaala an a anda eyyi ngal ɗon pinal foof janggete koye e dingiral ɗum noon tan ko heddi ko en ɗaccini namde ɗe Allah jarama on jarama mi salmini fof jettere Allah. assalamu aleykum on lawol gongol bandiraɓe musidɓe tedduɓe jeeyaɓe dingiral dartole pinal fulɓe walla hettiyankoɓe dartole pinal fulɓe on calminama onon kala e kuuɓal en kettimo hono ndeɗo yewte jeytande kadi e jewte pattam lamije juɓɓinade ɗo e ngal ɗo dingiral ha tengdi kadi e jewte pinal ɗe hono yewtiyanke men o
mawɗo Basiley Amadou o haalani en holko woni taw dingiral wonano heewɓe cikkirtuno ni sen kaali dingiral tan ko dingiral ɗo sukaaɓe pijata en nganndi en paami e nder yewtere makko dingiral ko mawɓe e sukaaɓe fof ndenduno ɗum kono noon wona e sahaa gooto ɓe ngardara heen mawɓe ɓe ko ɗon mbatanno ko ɗon wonno caali jakka mumen kono ko ñalawma e sukaaɓe ɓe kadi kañumen nen jogii sahaa mo ngaranno e ngal ɗon dingiral kono ko jamma gooto hen fof kadi so ari e dingiral he ene jogii ko waɗata ɗon ko jiida e ko goɗɗo on waɗata ɗon kono dingiral ngal ko ngal gootal ene heewi ɗo kalden dingiral fof miijotoɗen tan ko sukaaɓe ala ko boowal ngal ngannduɗaa sukaaɓe e mawɓe fof ene ndenndi ɗum mawɓe ɓe ene jogii sahaa mo ngarata heen wadde batuuji mumen e geɗe goɗɗe baaɗe noon sukaaɓe ɓe kañum enne ene jogii waktu nde ngarata heen ko wonaa ɗum ko kadi o haalanii en hol eddaaji sukaaɓe arannooɓe e dingiral edda heen fof so arii e dingiral hee holko waɗatnoo toon o haalanii en kadi lowdiiji dingiral gila e jimɗi jimetenooɗi heen haa e tinde mum haa e cifti mum haa e daari muɗum o haalanii en kadi pijirlooji pijetenooɗi e dingiral mawɗo Amadou Samba Dembélé meeɗii waɗde heen yewtere yaanje no feewi gila e pijirlooji coftal ɓalli haa e pijirlooji naamdiiɗi haqilantaagal nder dingiral kadi o wii en cukalel ngel ne jannga heen aadaaji muɗum goowaadi muɗum donaadi muɗum omo jannga kadi jikkuuji moƴƴi ko wayno jokkere enɗam ko wayno ngondiigu ɗum waɗi fuutanke fof mawnuɗo e dingiral kala ɓii pullo mawnuɗo e dingiral heewaani faadde fittaandu he wonde ko neɗɗo jaaƴo muñƴo guddi hiiɗo e yimɓe bismotooɗo jaɓɓotooɗo nde tawnoo mawni koye renndo yankaagal renndo mo ngannduɗaa wonaa neɗɗo e teelal tan woodi ko neɗɗo e nder renndo une vie communautaire kala ɓii fuutanke kala ɓii pullo mawni koye vie communautaire ngurdam ngal ɗam ngannduɗaa wonaa ngurdam teelal ko ngurdam dental ɗum noon hono no wiini gila e ngardini makko haa e yewtere hee dingiral ko duɗal dingiral ko école mo ngannduɗaa suka ene jannga heen ɗiɗo jikkuuji ɗi kaalɗen ko ɗum waɗi kala neɗɗo mo rewaani ɗon garɗo e Fuuta ko nande garɗo e Fuuta tawi han kadi fuɗɗiima heɓde won ɗin duuɓi koye duuɓi 17 nogas tawi ummii ko nokkuuji mbaaɗi no Sénégal ni ko nandi hen e ronka faamondirde e sukaaɓe ɓe o tawi ɓe nde tawnoo jikku mo jikkotoo o e kañumen mo jikkii o wonataa gootum ɗum noon no école woniri nokku heblo ni ko noon dingiral kañumne woniri nokku heblo sabu wonko suka waawaa janngude galle mumen o janngat ɗum noon ko dingiral sabu ko hono makko en janngintamo ɗum yummakko e bammakko kaaldata e makko ɗum noon dingiral ko prolongement école sabu école wonko jannginta kono wonko jannginta galle wonko jannginta ɗum noon ko janngintaake école ko janngintaake galle ko cukalel ngel jokkita ɗum ko dingiral ɗum noon enen fof en ndenndi en jetti hono mawni meɗen Basiley Amadou e ndeɗo yewtere timmude yewitiinde e ngal ɗo geɗal ngal ngannduɗaa jeyaa ko e finatawa meɗen jeyaa ko e geɗe ɗe ngannduɗaa poɗɗen mawninde hay sinno tawino en mbaawiide sukaaɓe men hannde ɓe yo pij e dingiral yo mbattu waɗde e pijirlooji pijetenooɗe e dingiral ɗi ko geɗe ɗe ngannduɗaa e poti ɗum anndude kam nde tawnoo koye finatawa men jeyaa ko e pinal men jeyaa koye neɗɗaagu men jeyaa kala suka hannde
omo foti andinede holko wonno dingiral hanki hay sino tawi o fijoyani toon beela wawa hutorade ko fijirteno dingiral hanki ko ha rokka cukalel haqqille ko beele kankone omo wawa ɗum hutorade o daña on hakkille o naftoro ɗum noon joni o min guddirta dingiral ngal kala bandiraɗo jiɗɗo ɓeydude hen ko yewtere udditinde no fewi saabu enen foof en ndewi ɗon gore men fof wonko andi e oɗo nokku ɗum noon so tawi won joguiɗo ko ina ɓeyda hen bisimilla eyi ko ina namdo kadi ko hono noon ɗo ha janggo walla ni ɓawo janggo yewtere nde dingiral ngal ne udditani ko jewtowo o e intervenant ji ɗi fof kala jiɗɗo nadde hen ene wayno dingiral ngal ne udditani ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu